yara nimi watade Kowe kali fof minyagi mama ngachabi Enangam minangamangade Enangam minangamangonde Asubi misubi masi nyama Okam bernde mami tango Mitambo miwako mirondo Niide mende lara ni galeji Niide mende lara ni kalesi Kofi by mi ala adinga ibino mi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko mi di engoke kambade min ko mi subi kofi by mi ala adinga ibino mi aduna e jude mun min ko mi hidi ko yidde ma da jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngachabe enangam minangam manjade Enangam minangam mangonde Asubi misubi masi nyama Okam bernde ma mitambo Mitambo miwako mirondo Ndeide mende lara ni galeji Ndeide mende lara ni kalesi Hey galeji ah.
Di magulal di ala ko ora nyawu dile hm yo argar ar atugulal di gasi yo ne demo yo sey yi ala ko waga hima ko sanan ne dambu duwa afam hm ko arno do mission te mbodi mission mako ha mbodi accomplir mission mako di gulal ala ko no fimu di ko tampina mbore hm no mun mun di kula dala kuna far lar bandu malu no wulira no wulla wulde ha acu ko watta ko wat fi yalla ndar laram okay c'est bon non Je vais te combler.
Il tourne. Suleiman, baba. Sois forte. Baba. C'est normal. Sois forte. Jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngacciabe enangam mi nangama ngonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo nde yidde mende larani galleji nde yidde mende larani kalesi ario Kau jangan ada. Anbean mau real tu kan? Oh, asal lihun dah hantar je nak. Kami suli hore, amin. Kumpala kami kau ngora yang tu kan lebih apa? Ila, siapa bujian? Siapa bujian jangan murun jangan. Koko bima, mido afir mayram. Koko dum jilo inat aho ayat mayram. Tapi anda wah rajo dah deh dergal leh dah cah ayade. Koko mayram daro inat aho ayat dum. Anan hala an ati di hore kala ko cogluda nel jeyna ba mi yida budda galle o an ana yori hore de mi wara non hala ka hala jemma hala nyaloma do hore maande tolni do gila nyande jaltuno don do jaado ne de ladde problem ji mehi burdumi do mi nyamaani mi yaraani mi daanaaki jamma mi daanaaki nyaloma ha neene saydo immi to galleji mu en to ari kam do wadde attaque hay mebbude mo mebbi kam sababu de maada an tirre hore hodum anda mi jaraako anda ala hakkil neddo ko wirete neddo non nana haala neede mende ke anko hakkil gersogal jogi da non sabu ananta haala joni hay simi ligade hay simi yidi mi jogi ma hajuro yas mi wara yaade kala taw ko hajjam jaha min wala liggem ko de ligge jaara an da liggima ko liggotono da patas gonnoda a yeyi a artido tirre ma horende artirma do sabu mi wiido mana heddo hon liggoda kalesi ma da o daara ko liggorida dum gartuda hajjotida do gadduda do problem yo problem o ganduda ala to mi haalo yidum he o aduna ndax gacce bi aligge an kay afala ka ligge maada de joni ko do der suudu maada do suudu ndu dingirangal gasi ay non taw tan afala ka de jikko am do hengal damal galle taw a yaltiri dum tati a halna kam ho ko min jibini ma wala ko an jibini a yeyi han banga kales ma o liggoro da ana do mofti kales maada o bankales maada o dabba ko liggori da hen cioda jakarta wala dabba ko jeeyoyda tabal marse kol da jeya min ko dum jimi buri ma on wana kale jeegu woni de on ko kales dewgal hakkunde am e mayramu wana kale jeegu de an immanom do e dewgal dewgal jamma dewgal nyaloma an homa ko mantani nan mayram mi humantani an faro mayram ko manano da ha bamun dina lippi dum ha bandu mudum dum dinin hay gora anda ho wurat wala wurta ko tagi me lippambo wana ko moyida mo boka maran ko mi ay am haramantinam tension hay hunde me halananima
taw a yaltido galle o joni taw a yaltido barke sey ko Umar andina kam hoko mi jibinima walla ko an jibinim enen dido on yalla bata enen dido hombo wodi goddo taw a yaltido tati aduna o nanda den ko ganmi ko dum badam ay simi so li yaltade mi yara ay mi jogi ma hajuro yas mi yara mi jogi ma hajuro mi yara ko tolu mi yaso mi yana dum mi yara partout dans la maison. Haydo bali mi do. Ko dum addara mi no walo do. Sabra ko dombo walto. Min kacida. Timnati rusudu murun to han. Wala ko mi yamboni. Hayro der defer do to.
comme je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. En tout cas, je suis en train de faire des choses aussi facilement. Ce n'est pas possible. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Mais est-ce que tu as fait des choses? Tu as fait des choses? Neddo hande ka gomat Allah nganda kala Allah ko wadi ko dum buri hoddirore Allah ala goddo ko wadi do tagado hande kala jinnaajo ko dum mo nyaage penda afari gomde Allah de halta do ko wallina dum to gaccha ko halta do ko affaire mayde anda sikay gomani Allah penda. Je suis fala walina dum to no wana dani ha joni kontinira non hana yani kam min dubi jelo mi yani nene mi yani baba ana wonay kam hadi do mine ankala minen do minen do mine kala mine woni do ganda mine hande mine do fiima an wondi do e Suleymane ga kay hande kany wadi do remplacer kaw kay wadi do remplacer ne ki enena ma hande kala ko soholda do Suleymane do takuma do min kala mi woddaaki ma do gondo yomi aramanda de metta ma woppude amen metta ma bande yama Odo mi fala min komiri engoke kambode mi komi subi kofi bay mi ala adinga ibino mi aduna e jude mun mi komi hidi hadite dinene kongol jinabe hadingi minen kongol jinabe fala mo nulde fala mo nulde nula lan hoto wara gornandude ankay halato fala ndiagal ne do maro darna kam mo bondo e hudum watani ne do mo mayram anko be halel ma kum fo tati gidi dum ha jona yittano suka debbo hay hakkil ma woppu kan hala wada kum yango wala wata wata wada ya do kan jete porta mala mo ya raya de bawa telepon ba Aya uno Tati hal tu ko halo da mo Ya bolo na ni haltu ko hala da kon tati wodi ko mi halima ay si goddo halnan ma ko min halantama ay ko yaada kon do ka ladde ane mayram nenan wodi trop souffert miijo hande miijo jango miijo bimbi miijo kikire ana silli ana ni ko kaldani ko tati nena ayle nante ni tati ko mo fanno nan non de ka mayram moyne yum yahandare mayna hono woniri ka galle mabbe dun non bata wata wadde goddum bawma min farmi noddama aw bismillah jena waana selli an ko anali o jena waana selli o fena ni hay hunam nulani o mi fena wana haali dum jon joni allah muhammad rasulullah sallallahu alaihi watari an ko aneddo an ne mi nulani o hay hunde hay daram nulani o si ene lano o hano susa kam dum noddirde to suudu an ko aneli o e an kori an ko aneddo an mi jogor an no mi lijjintin ma de an joni min mi anda ho ko a gorko walla ko a debbo joni min mi anda dum neddo mo nanta hala an tirre hore hodum
a meeda ka delorede hore wandu de wi'e ko dum tinnima hore avant tout ni joda nene boy wala yaw kam de jenabo a fami min ko mojje to mi dani ma do wadi min haalde an a mojjani yida ko mojji a nimmo do ana haale jemma na haale nyaloma mayram mayram alori men nena itati sanjima wana ko dum bimi o mi hulbo esko o memata ko cuka ko mawbe be dogata ko min kadi mi huli de kono raw men dewdi dula fudara hudo ne ite men de larani kalesi e galeji a kalesi a nemin ko maide Kongol jinabe, hadi ngiminen kongol jinabe.